sa génération kondo do wala kambe ko bisu sa non bisu sa non sérieux pourtant ka dal ko bisu sa asim Hey, so pepi onani yoɓe gaddu tabal hoore mawni no woydu pour kongi jalta addu bagal gudda dame gurel geng min beddo cabal les mabɓe ha yuula yoɓe jaltu bara jagal wiɓe e ganden guittago triɓe neɗɗo looti yaɓɓa dande bomel ciide ijo armindo kumade zide peti kirinoɓe mbawanami ndigue ko féroce rap yaltani tirɓe siri pulol ko zéro wiɓe joni ñebbe piri jablos ara regala MC ji ciɗe firi ɗanomi haray becce mabɓe bomi tigi fok so lim ɓurɗomo sesde min kaddini one boy humi anda sa heftini fok volume wiyam bobo joom hakkille kiri dogue tintine gurel mon baroɗe looti pini pour dillinde terrain o sohlani hayre ummi ko babaɓe min jangguinaka fay molo molo no ɗum haɗani mayde so mboɗo lutti fofde nevo mi dogata fay fok ton wap hak zena wona passionné fake wap ona to visionné yiyani mon gonɗo professionnel wulani pellel mon fok off tatun yeah komi jibnande tirɓe siri capital hip hop rap prime gonga tigui haala mabɓe fo ko délire wonde ciide gen ko capital hip hop dog addu délire mayɗo namde take est ce que fini ɓe ɓooyi wiide mo reno lepti e génie haha ɓe mbi ko kamɓe goni jinne ari wadde peeje mabɓe boni fof ko vibe foftodago ɓortudeɓe ɗum ko day night yeah helgurel gang susa fay boroɗo looti jalta tan projet ji kay yeah wurɓe ni ɓeere cohli lay jam waddani pour mi sengtoɓe ko maay haha kullol ko haram addi baade itoji jam mabɓe anda yurmade yeah no mi kemmilani ɓe kemmilani somi gasnani ɓe jemmilani ɓe hulani ɓe kamɓe fo tatu yurmotako ɓe min gaddi guuɗe keɓe kadde ɗe fosnok jeeyaka bindolam jimtoɗel bella jogui dawgel wuuro ferguite mbarodi ladde tawi kam touro incline toi devant le master panunu wuuro almuɓe jiranno gabbe min meeɗa jirande jiro jinne looti fadi dokke haala mabɓe dillinani yoɓe gaddu mawɗo mabɓe umminani yeah beteɓe kalanani funere baba ali woppu rap jiggani tinno woppu rap jiggani fkv dalla zone heɓɓo dos yeah force féroce tribe capital hip hop rap prime for ever my nigga yeah foko vibes projet ji mawɓe mbatti shot wiɓe am fine joom hayre sonaki blog paradise kala mo ligganaki ɗum mo hot bobo joom hakkille mawɗo bindi ɗi ko fokkin dog el gurel gang hel capital pini boyas ka heftini a wona gang kumba kangaɗo kake chef ma leppini waysa deng komi baltasar wuro est ce que attini guet ko jeng sontatimo e wuro ngo minen leppini fok sollim kimani ɓeydu follim dillino wuro andinaɓe kinkominaɗo juuɗe amen yo lim kaɓirɗe min ɓornima bobo joom hakkille mawɗo o ko min yeah bitches clip mamin ji goto dillinani mi addu équipe mamin bi rap prime ko kumba kagaɗo solim aljimayli so konguiɗi mo simo warta fok alibi ya fok rap and beat tron fall haade vélo bamum drill woppurɗin du woppu mayɓe lelo dog 100 mètre haɗata somin gari lawol ko celo tamba rap prime no woruno carrière mabɓe mi tela here we go ey tuña parnu jisma pikuji tosɗi ɓuuri musde palidisma fuɗɗaki taw hoya haɓu sentirma tirbigo capital ko ciide gen kollata disma placement ko lessono dow jiyami toon bonani nedi kanko sakki pomi toon bunnoma jogorani memde trone pellel mon dillinani min goto fimon alone I don't give a damn give a fuck jemmelani ɓe hulani blame soɓe cuusa yettade mi tawaɓe yettago dem wadara fesago cinne nero fiakul jen apocalypse dartini mawɓe ɓe wiyani wow fekuji mbini jilli andu ko min karande wurongo dilli yo wonco hakkudam e rap ko kaadi wona gilli ɓe mbatti namdade babanaɓe skene jelli soynomi dow pourtant min ñagaki juuɗe min ɓooyi fadde ɓe men min jiyani hunde ren addi dille boy mboɗago huude tade on timmani worɓe hikka min kaddamon guuɗe sa yiɗi tikku boy jomo mbaale koye cewɗo mo heege sewnani sohlani roye ardani doole ɓe mbi wonde mi fuy komin waliyaɓe dow trono yaksana way nono min mbaɗani jiro cipavo zego dillinɗo wuuro seki so wonani mino smoka rapper mano beeɗo indam e weeyo somi ari ɓe beltono baba galle wiya hayo